بلسان يفقهوا قولي. قال المؤلف رحمه الله: فصل. فرائض الوضوء سبعة. الأولى النية، وهي القصد بالقلب، فينوي بقلبه عند غسل وجهه فرض الوضوء، أو رفع الحدث، أو استباحة ما كان الحدث مانعا منه. En yetti Allahu subhanahu wa ta'ala, tedduɗo, mawnuɗo, toowuɗo, seniiɗo, handuɗo e yetteede. En tori yo juulu e Nelaaɗo men Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, o mo o nuli e meɗen sabu yurmeende. Yo juulu e sahaabaaɓe ɓen fow, o juula e denndaangal jokkuɓe diina ka ɓe jokkunoo kan. Yo Allah jokkin en kan diina, tabintina en e hoore makka, ƴettita en kadi e nder makka. Allahumma amin. Wallifiiɗo on ɗo, yo Allah yurmin en, yurmina mo, o addi ngal dambugal ɗo, o wi: "Faslun", keerol ma dambugal, keerol seenidirgol ñaawooje ko feƴƴi kon, wonde nge jannguɗen ko feƴƴi kon e ko arata ɗo ko. Ɗon woni fasl. Ni ñaawooje ɗen, telen ka fiqhu, wonaa ɗe gootum. Ɓaawo ga hari ko woni wowlande en ko soɓe fanɗuɗo yaafeteeɗo. Jooni non o faalaama accutugol ɗum ɗon, o ƴettana en goɗɗum ngo. O wi ɗum faslun, keerol. Maanaa, ɗee ɗaa ñaawooje ko haa ɗo ɗe arno ɗe hatti. Jooni ko ñaawooje go wona e fuɗɗiteede. O wi: "Fara'idul wudu'i", farillaaji salligi ɗin, "sab'atun", ko ɗi jeɗɗi. Jooni o naatani en fii salligagol ngol, hari ko fii ko laɓɓinortee kon e ko tasketee wonde ɗum ɗo no soɓi, ma ɗum ɗo soɓaa, ma ɗum ɗo no soɓi, kono o soɓe ɗo no waawi muññaade. Jooni non o fuɗɗike naatande en e golle ɗen tigi tigi fii laaɓal ngal. Fara'id ko jam'u farida. Farida, alwajib, e lazim, mutahattim, ɗum ɗo fof ka jumhur ko huunde wootere. Farilla ko ko taƴaa fawa goɗɗo, sasiire bee waɗa ɗum ɗo. Si ko fardu ayni, inne an tigi bee waɗa ɗum ɗo. Fardu kifaya on ko wi'ugol ha bee huunde kaari do waɗee. Bee ɗum waɗee. Toɗɗaaka waɗooɓe ɓen, ko toɗɗaa ko golle ɗen, ko bee ɗe waɗee ɗum ɓen ko fardu kifaya. Ɗon si kala ɓen wo immiiɓe waɗi, haray ko ɗaɓɓanoo kon heɓike, ɓay ko wi'ano ko bee waɗee. Amma si innama bee mo bee waɗa, bee an waɗa, ɗum ɗon haray goɗɗo goo waawataa waɗande oya. Ɗi farillaaji salligi ɗo, ɗi woni lintude ɗo, no fottana ka ayatul wudu'i, tere jantaaɗe ɗen ka aya fii salligi, wonɗo ka suratul Maida: "Ya ayyuha alladhina amanu idha qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiqi wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila alka'bayn." Ɗee ɗoo tere nay jantaaɗe o aya ɗoo, julɓe ɓen fow no fottani ɗee ɗoo ko farilla waɗugol ko ɗe wi'aa yo ɗe waɗe kon ka salligi. Yeeso ngon e juuɗe ɗen e koyɗe ɗen, ɗum ɗon ko wi'aa ko yo on tigi lootu. Hoore nden ko yo on tigi masku. Ɗum ɗoo waɗugol ɗum ɗoo ka salligi, ɗiɗo yeddondiraali ka julɓe wonde ɗum ɗon no farli. Jumhuur en fow no fottani, karamokooɓe ɓen e nder 196, no fottani wonde annuye on kadi ko farilla, wano woniri ɗee ɗaa tere e lootugol ɗe ko farilla non. Heddii karamokooɓe seeɗa ɓen, Abu Hanifa e woɓɓe goo, ɓen ɗon inni annuye on wonaa farilla ka salligi. Maalikiyankooɓe ɓen no ɓeydi ɗon, si en watti annuye on e hoore ɗee ɗaa nayi, wonii jowi. Ɓe ɓeydoyi ɗon e farillaaji ɗiɗi, yiggugol ngol e jokkindirgol ngol. O wi'i aranun ɗum ɗo, farillaaji salligi. Alwudu'u, en jantinoke ɗum haala Arab, si ɓe inni alwudu'u ko itta ko minal wada'ati, ko e jalbeendi, hentagol. Ha? Wajhuka waddahun, wadda'un. Yeeso maa ngon no jalbi. Ha? Wadu'a alqamaru. lewru ndun ndu jalbi. Salligi on innirani jalbugol, nde wonno si on tigi looti tere ɗen, tere ɗen hentoto, ɗe laaɓa, ɗe jalba. Amma ko faanda kon ka dambugal ɗo, ko huutorgol ndiyan ɗan e tere yamiraaɗe yo loote ɗen ma yo maske, tawa ko fii ɓattagol Allahu subhanahu wa ta'ala, e ɓattora mo ngal laaɓal ɗon fii waɗugol dewal ngal gasata ko waɗaade e ɓaawo ɗeeɗo golle. O yiɗi farillaaji ɗo ko ɗi jeɗɗi. Al ula, farilla arano on, anniyatu, ko anniye. Honɗum woni anniye? O wi wahiya ko wiyete anniye, al qasdu, ko faandorgol bil qalbi, ɓernde nden. Ɗo ko golle ɓernde. Anniye ko golle ɓernde, ko faandorgol ɓernde nden, ko deesidirgol ɓernde nden. Fa yanwi, o anniyo, o anniyora bi qalbihi, ɓernde makko nden, inda ghasli wajhi, fewndo lootugol yeeso makko ngon, saanga lootugol yeeso ngon, o anniyora ɓernde makko nden ɗon fardal wudu'i, farilla salligi on. Imma o anniyo jooni, imo wadde farilla o salligi ɗo mo Allah farli hoore makko. Imo anniyora non. Aw raf al hadathi, ma o anniyo ka ɓernde makko, himo townutude tayre nden, himo ittude nde tayre. Ɓe innaali izala, izalatu hadath, ittugol tayre. Nde wonno huunde si ittaama, wona e nde artu. Awale tayre, a ittay tun arta, no wawa heege. Heege iwata, ko potti to seeɗa. Si a ñaami feeno ko haaroɗa ɗon, heege ngen woñike, nge pottitike. Kono nge takko ɗon. E batte ñaamete on iwa e ɓanndu man tun nge arta. Awa ko non kadi, so on tigi salligike fewndo ɗon, haray o alda e tayre. Kono seeɗa ni, haray tayre nden arti kadi. Ko ɗum waɗi woɓɓe no ini nayi we izala, ittugol. Ene ko rafu townutugol seeɗa, pause. Waɗugol tayre nden pause, fewndo ɗon tan nde gollu. Kono ko haqiqa ko ittugol, fewndo ɗon haray iwi, haray ala fesse on tigi. Artay non. Himo anniyo ɗum kadi. Ma o anniyo aw istibahata ma kana al hadathu mani'an minhu. Ma o anniyo ko dagingol huunde nde tawata hari no haɗa sabu tayre nden. Tayre nden no haɗuno ɗum, no toŋuno ɗum. Jooni non, no daginde ɗen golle ɗe tawata tayre no toŋuno ta ɗum waɗe. Tayre no wino, si tayre nden no ɗon, ɗum dagaaki waɗugol. Jooni non, lan anni dagingol waɗugol ɗum, so on tigi annike dagingol waɗugol ɗum, haray ko haɗa kon iwi. Kamɓe Maalikankoɓe ɓe inni ko ɗum ɗo, goɗɗum e ɗum ɗo on tigi fiɓata. Piiji tati, ƴettuɗon ko ɓuran ma o fi anniyanagol salligi on. Imma tun wi'a mi annike salligagol o farilla salligi ɗo. Ma ɗum anniyoɗa miɗo ittude tayre nden. Ma ɗum anniyoɗa miɗo salliga ɗo fi waɗugol huunde nde tawata hari tayre no toŋi yo waɗe. Ɗiɗo kon tigi anni o, fayde maana majji on ko gooto. Ka raɓɓiri ɗon ko on tigi anni o mo salligade. Wona be anniyoɗa ko wonɗa e salliganade ko. Anniyo tun jooni hiɗa rewirde Allah o salligi ɗo, ko ɗum ɓanniranɗa ɗan ɗo ndiyam, wona fi sooɗagol, na fi ittugol tuundi e ka tere ma, ɗum ɗo ko fi salligi. Jooni non, si a salligike ɗum haa gayni, kala ko tawata no lanndino fii waɗugol ɗum, fii a salligo, ɗa waawi waɗde. Ko juulugol, ko wanngagol ka suudu Kaaba, ko memugol Alqur'aana on. Fof hannde, na be toɗɗoɗa ina o salligiiɗo, ko woni mo salliganaade, ko fii juulugol o subaka ɗo. Na be ɗum. O wi en ɗo, salligi on ko faandorgol ɓernde nden. Ɗum ɗo holli wonde salligi, yani ko wiyete annuye on, wona hunduko kon watta annuye, na wowlugol. "Allahumma inni nawaytu alwudu'a kaza wa kaza." Allah mi anniyike wowla, Allah mi anniyike salligagol. Na ya wowlu. Annuye wowlataake. Annuye ko ka ɓernde, décision on ka ɓernde. Si tawi jooni ya anniyi E 8 heures a yahay Madina yeeyoygol. A wonata wolgol, "Allah, mi annike e 8 heures mi yahay Madina. Allah, mi annike haray kadi ko taxi mi ƴettata. Allah, mi annike haray ko ka Prince ɗo mi rewata, ma ka autoroute mi rewata." Hato jina e wowlugol. Ko an tun e ɓernde maɗa yewta décision, 8 heures haray mi yahi, mi haɗa mi ƴetta taxi, awa ko ngol laawol ɗo mi rewata, ko autoroute ma ko ɗum. Ko ɗum wiyete annuye, ko décision ka ɓernde. Ɓay jooni, ɗa waɗa goɗɗum haa gayna, goɗɗo ene, ene, ko honɗum anniɗa fi waɗugol ɗum ɗo? No, ko mi faandi ko huunde kaari. Fewndo ko waɗaynoɗa a wowlano. Kono ɗa faandi no, no woodi ko eɓɓunoɗa ka ɓernde ma, desuduɗa ka ɓernde ma wonde ko ɗum ɗo wonɗa e waɗande. Kono si goɗɗo landike makko, ko honɗum faandiɗa e ngol konngol ma ɗo? Ko honɗum faandiɗa e ko eɓɓuɗa ɗo ko? Ko inna ko huunde kaari mi eɓɓi, ko ɗum mi faandi. Ko ɗum wiyete annuye. O wi ɗum ɗon ko ka ɓernde, amma wowlirgol hunduko kon, ɗum ɗon ko sinca ɗum ko bidiya. Sabu honɗum o ɗo annuye ko farilla? Sabu Nelaɗo men sallallahu alayhi wa sallam o maaki, "Innamal a'malu binniyati wa innama likulli imri'in ma nawa." Andu golleji ɗin ko taskorte wo ka dewe, ko embere annuyeji ɗin. Neɗɗo ko o mari joddi e golleji makko ɗin, ko embere ko anniyi kon. Allah subhanahu wa ta'ala o yamiri en yen anniyo. O wi, "Wa ma umiru illa liya'budu Allaha mukhlisina lahu ddina." Julɓe ɓen ɓe yamiraka si wona ɓe rew Allah, ɓe laɓɓinana Allah e dewe ɗen. Laɓɓingol annuye, laɓɓingol dewal, koko ɓeydi e hoore annuye on. Goɗɗo laɓɓinta dewal ngal tawa o anniyaki. Ɓay ɓe inni al ikhlasu niyyatun wa ziyada. Ko annuye e ko ɓeydoy kadi hoore annuye on, sabu noon annuye no waɗa hara laɓɓinangol Allah ala e muɗum. Kono laɓɓinangol Allah watta e ɓaawo annuye. Zan ɗum ɗo ko farilla. Athaniyatu, farilla ɗimmo on, ghaslu jami'il wajhi, ko lootugol yeeso ngon foop. Dendanangal ko wiyete yeeso kon, loota fop. Al wajhu ma'khudhu min al wajiha. Ko sa fewtondiri e goɗɗo, ko yi'ata kon ka yeeso makko ɗon, ka gite maɗa yi'ata ɗon. Parce que gite maɗa yi'ata ko wontiri ɓaawo makko kon. Hay becce ga yi'ata. Ko suuɗoy ga kon. Koko yi'ata kon e yeeso makko kon, ko ɗum wiyete wajhu. Ɗum ɗon waɗɗi lootugol ka salligi. O wi, "Wa hadduhu", keerol yeeso ngon, tuulan ka juutugol, ko honto yeeso ngon fuɗɗata, ko honto nga hatta telen ka juutugol. Juutugol ngol ko ni on. Ko min manabiti sha'ri ar-ra'si al-mu'tadi. Ko ɓorde fuɗirde leeɓi hoore nden ko aadora kon, ko tawata fayda yimɓe ɓurɓe ɗuuɗde ɓen, ko ɗon sukundu hoore mum nden fuɗɗoto fuɗude. Ko yalti ɗon, ko ɗiɗo. Kono ɗum ɗon ko raar, no fanɗi ha sala, jogiiɗo teelende, no ara, woɓɓe ara, sukundu ndun ko ga fuɗɗi fuɗude. No waawi wonde ara, teelende hewtiti. No waawi woɓɓe ara ko non ɓe tagira. Sukundu ndun ko dow ga fuɗɗi. Tinde no ari ha ko fayda ka hakkunde hoore ga. Ara ko non o tigi jibinira. Ɗin, ɗum dow ga naatinde. Teelende nden naatinde kontete. E ndaara yimɓe ɓurɓe ɗuuɗde ɓen, ko honto sukundu maɓɓe ndun fuɗɗi? Aray ko ɗon, ko ɗo ɓorde ɗon, ko ɗon woni, sen iwri dow, aray ko ɗon tiinde nden fuɗɗi. Ko woni, ma ɗum al agham, ko wiyete agham, ko woɓɓe sukundu ndun kadi, no ari ha fayda ka tiimeelooji ga. Wiyete al aghammu, woni jolta tiindeejo. Woɓɓe goo, si ɓe sujjay, ko hoore sukundu ɓe sujjata. Tiinde no jolti ha feƴƴiti. Na ɓen ɗon. Ko hakkunde on, ko ɓuri ɗuuɗde kon. Ko ɗon fuɗɗi, ha honto hatti non ley. O wi, "Ila akhiri dhiqni", ha ka lannode baga kenkeje. Dhiqni ko ɗe baga kenkeje ɗo, ka ɗe fotti ɗo, ka wokkude. O wi ko ɓorde ɗo, dow ga ari ha ɗo. Ka juutugol ko ɗo hakkunde ɗo, o espace ɗo woni yeeso. O wi, "Wa ardan", yanji yeeso ngon, ko ɓorde honto heɓi on to? O wi ma baynal udhunayni, ko hakkunde noppi ɗin ɗiɗi, nowru e nowru. Idan o addani en longueur on, o addani en largeur on. O wi ko hakkunde ɗon, ko woni hakkunde ɗon kon, ko ɗum ɗon woni yeeso, ko ɗum ɗon woni no waɗɗi lootugol ɗum ka salligi. Wa yatafaqqadu, o ƴewto non, o wattanila, o ndarta. Fi ghaslihi, e nder lootugol mo yeeso ngon, yo ndartu asarira jabhatihi, ñuɗi tiinde makko nden. Woɓɓe no mari, haray tiinde nden no ñuɗi. Si waɗi ni jooni, haray ɗo, hara no waɗi ɓorɗi ɓorɗi. O wi, wa hiya, ko wi'ete ñuɗi tiinde, attakamishu, ko ñobbanɗe, allati ɗen takunu no wona fil jabhati ka yeeso on tigi. Hara guri ngin no ñobbi. Ɗin ɓorɗi ɓorɗi ɗon, ko ɗum wi'ete asariru. Yo ndaaru ɗum. Wona ɗum ɗon tun o ndaarata. Yo ndaaru kadi si tawi wano on tigi no mari ɓulooru, woɓɓe hara no mari ɓulooru ɗo, no naatiti nder. Ɗum kadi yo ndaaru ɗum. Ko faandi yo on tigi ƴewto, ko yo eto annda, annde ndiyan ɗan hewti e muɗum, loppike pat, ndiyan ɗan diwaali. Woɓɓe haray no jogii barmeeji, hara no luggiti. Ma, yani kala woto e nder goo yeeso ɗo, si tawi no luggiti nokku goo, kon ko luggiti ɗon, yo ndaaru o eto ndiyan ɗan naata nder ton. Ɓay si tawi no luggiti, ndiyan diway. Ɗan diway, hara ɗan naataali. Ɗum noon, si tawi ko bee o waɗa kollun kun, o naɓa nder ton, o waɗa ni, ma o waɗa kolli ɗin hakkunde ñuɗi ñuɗi ɗin, o waɗa ni. Ɗum haray no waɗɗi, ko waɗi bee yeeso ngon ngo fop maggo ngo ɓuuɓa, o naayo luttu hayberu ka hondu tuggoto. O wi, "Wa zahira shafatayhi," yo wattan yila kadi e ko feeñi kon e toni makko ɗin ɗiɗi. Toni ɗin ɗo, woɓɓe haray ton ɗum no helti, hara ɗo no soriti. Ɗum kadi yo ndaaru. O wi ko feeñi e toni ɗin, o wi'aali ko suuɗi. Jooni na nder toni ɗin no mari yeeso ga e nder. Wonaa yo naɓu kollun o ukka ga o yirga. Na ɗum no ndema e hakkunde ñiiƴe ɗen e magga. Na ɗum wi'a. Ko ko feeñi kon e toni ɗin ɗo, yo wattan yila ɗon kadi, ɗum kadi ɓuuɓa. Loppo pat. O wi, "Wa ma bayna al mankharayni, aw mankhirayni." E ko woni kon hakkunde budde kine makko ɗen ɗiɗi. Mankhir ko ɗum ɗo budde kinal ngal ɗo e ɗo. Koy ɗo hakkunde ɗo maarini hunkun ɗo e kine ɗen ɗo ka fuɗɗoode ganaabe o naɓa haa nder. Kono ko feeñi ɗon kon ko tawata no yi'o e kinal makko ngal, si goɗɗo o fewtitii mo tun, o yi'ay ɗum ɗon, ɗum ɗon ko bee loote. Kala ko yaltiti kon ko tawata fewtondiɗo makko no yi'a ka yeeso makko, ɗum ɗon ko bee o loota ɗum ɗon. Wa yajibu, no waɗɗi, takhlilu sha'ri lihyati, no waɗɗi jartugol leeɓi waare, al khafifati, waare foygitiinde, yani waare nde sukkaa haa. Tawa ɓe wi'a hara guri, e guri wokkude nden no hayno. Leeɓi ɗin suumaali guri wokkude ndin fow. Ɗum ɗon, nden ɗon waare, waɗugol juuɗe kolli ɗin nder waare nden ɗon yigga foso fasanno, o wi ɗum ɗon no waɗɗi. Naam, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yukhallilu lihyatahu, Nelaaɗo woni no wonde imo, o jarteno waare makko nden. Fii kala nde sukki non, kanko waare makko nden no sukki, no juuti. Kono o waɗayno kolli nder ton, o yirga. O wi, "Wa ghaslu ma tala min al-lihyati al-kathifati." No waɗɗi lootugol ko juuti kon e waare sukkunde. Anndiɗaa ko jartugol, na ɗum waɗugol kolɗi nder ton yigga, foso foson non. Ɗo no jooni, ko lootugol ni, ko waare sukkunde nden, nden ɗon ko feeñi kon ni, ɗum ɗo. Ɗum ɗo no reena, no yi'o. Guri ngin yi'ataako. Jooni hari ko guri ngin haanno lootugol. Guri wokkude nden, guri e gaɓɓude nden ɗo. Jooni non, ɗum ɗo ari suddi ko waɗno lootagol kon. Idan jooni ko kañum ƴetti place ko suumi kon. Yani ko suumiraa kon, ƴetti place ko suumaa kon. Ko suumaa kon no waɗɗino lootugol. Idan awa jooni ko suumiraa kon kadi waɗɗike lootugol. Kamɓe ko non ɓe ƴettiri. Ɓe ɗon ɓe jogii, kamɓe Maalikankoɓe ɓen détail molnaaɗo. Ko feppondiri e wokkude nden, ɗin leeɓi feppondiri e wokkude nden ɗo. Yani haa ɗo, e misal, haa ɗo, ɗum ɗo, no woodi ko suuɗi. Kono ley ga suuɗaa e huunde, ɗo on suuɗaa e huunde. Ɓeyni ley ga on, ko juuti ga kon waɗɗaaki lootugol. Parce que suumaa goɗɗum. Kono ko tawata leeɓi wonɗi dow ga ɗi hiɗi suumi ko waɗɗino lootugol, idan kanji suumuɗi ɗin waɗɗini lootugol. Ɗum ɗon fof ko takalluf, fawgol hoore muɗum, ko metti fii. Jooni, waare nden, on, si on tigi waɗi ndiyan nan ga, ɓuɓɓinay ko feeñi kon e waare nden ɗo, yaada e mum ɗo, on tigi o jarta ɓutti. Haala lan ni. O wi ɗum ɗo woni telen lootugol yeeso ngon. Athalithatu, farilla tammo on, ghaslul yadayni, ko lootugol juɗɗen ɗiɗi, ma'al mirfaqayni, wondude e coɓɓuli majje on. Coɓɓuli ɗin ko kun ɗo. Mirfaq ko ko fowtorte, fowtorɗi. Ko ɗum waɗi kala ka waɗa ka soɓɓinde, maa ka ɓahe, maa ka jooɗe, ko wiyetee ko marafiq, inna marafiqul bayt. Fowtorɗe ɗen ka suudu, ka julle ɗen waɗa ɗon, ka ɓorɗi ɗin, ɓorkoy ka waɗa ka jooɗe. Jooni no ɓayde wonno ko heewi kon neɗɗo o jooɗo tun o waɗa ni. Ɗum ɗo woni fowtorɗe ko heewi kon. Ɗii ɗo, si neɗɗo, si tawi ɗii ɗo ɓuuti ma ɗumanni ke tawa on tigi no ɓitti moƴƴi non. Sabuna ko ɗii ɗo woni fowtorɗe. Ko hemma on tigi soɓɓidi waɗi ɗi, ma no soɓɓidiri goɗɗo, ma no ñoƴƴiri goɗɗo. Ɗii ɗo ko on tigi looti dayɗi e junngo ngon. Yani junngo ngon, o lootay ngo, o wattora ɗon coɓɓuli ɗin, ani o naɓa haa o feƴƴintina coɓɓuli ɗin telen dow ga. Ka hadis ko ila, ka aya ko ilal mirfaqayni, haa ka coɓɓuli. Kanko o wiyaali haa ka coɓɓuli. Ɓay ɗon no waɗi iskal. Sa inni yahu haa e nokku kaari, haa yaataya. Jooni noon yaataya no yaaji. Jooni sa ari haa ka fuɗɗoode yaataya ɗo, haray a hewti ka be yawta naata e yaataya on fof, ara haa ka yaataya hattoy ɗon. Ila on, est-ce que haa nokku kaari, ɗon ko wowla ɗon haa ɗon on, kañum tigi no naati nder ton, ka kañum naata ko haa ka fuɗɗoode. Aya on no faamora cenɗen ɗiɗi non. Kono hadis no ari no feññini. Abu Hurayra o salligi, o holli no salligorte. O looti haa o ƴawoy dow ga, hewtoy dow ga, o feƴƴiti coɓɓuli ɗin fes. Ka koyɗe kadi o lootoy haa o ƴawi, o kad sengo dow korɓulle, o sutanoyi beleru ndu. Ɓaawo gayni, o inni ko ni mi yiiri Nelaaɗo no salligora. Ɗum ɗo ittani en iskal, jilɓaye awa wonɗo ka ayatul wudu, ka Alqur'ana to, wonde est-ce que mughayya on no naati ka, ghaya on naati ka mughayya ɗon, walla naata. Ɗo ɗo woni farilla tammu on. O wi, "Wa yajibu", no waɗɗi non, "takhlilu asabi'ihima", jartugol kolli majje kanje ɗiɗi, juuɗe ɗen ɗiɗi. Takhlilu on ko waɗugol hondu yirga hakkunde kolli ɗin ni. So waa ko hondu wootu on tigi waɗa ni, maa ko o nanga ni hakkunde kolli ɗin ga, maa o waɗa ni, ni. No ɓurirani on tigi o ni. En tout cas, jooni ko ɗi hakkunde kolli ɗin ɗo, o faala ya yiggu hakkunde kolli ɗin ɗo, ɗum woni takhlil. O naada hondu hakkunde kolli makko ɗin. Imam Malik hari kanko himo yeddi ɗum, festi non. Woni moodi ɗum ɗo ko feƴƴintinnugol. Si tawi ɓay jooni ko wiya ko fiyo gaayo ɓuuɓu ne, jooni ko juuɗe ma ɗen wonɗa ñeɗude ndiyan ɗan. Ndiyan ko ko selbi, soray ka faaɗi. Sa ñeɗi ndiyan ɗan, a sooɗike. A ñeɗi ɗan, a wuyɓike. Añe ɗi ɗen a sorkinike. Añe ɗi a looti yeeso ma ngon. Añe ɗi a looti juuɗe ma ɗen. Ko honɗum lutti ɗo ka hakkunde kolli ɗo ko ɓuuɓaali? O wi gol kadi ko ya waɗu ni, waɗa ni, waɗa ni. O wi, "Haza ta'ammuqun fi din." O wi ɗum ko feƴƴintingol, ko luggingol ka diina non. O jokkiri non, tawi kanko o yaawagol takhlilu on few. Haa taalibaajo makko no wi Abdullah ibn Wahab, ñande goo, imo jooɗi e darsu o, o sifi, o wowliri ni, kanko Imam Malik. Taalibaajo on towni kollum, inni, "Ah, karamoko en, imamuna, indana fi dhalika sunnatun." Fii ngol jartugol hakkunde kolli, menen meɗen anndi sunna muɗum. O wi, "Awa addu." O addi hadis Laqit ibn Sabra, o addi sanad on haa o gayni, o inni, "Qala Laqit ibn Sabra, qala lahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wa idha tawadda'ta fa khallil bayna asabi'i yadayka wa rijlayka." O inni filliti o sanad. O wi, "Haddathana fulan, qala haddathana fulan, haddathana fulan, an Laqit ibn Sabra, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, idha tawadda'ta fa khallil bayna asabi'i yadayka wa rijlayka." Hadhihi sunnatun sahihatun ma balagatni illa al-an wa aqulu biha. O wi ko sunna selluɗo kenni ken. O wi hari o hewtaali, mi nanaali mo few si wonaa hannde. Awa, ɓuri hannde mi ƴetti. Na hii kono non. Kamɓe na non dey. Hii kono non. Eɗen heewi ɗum. Hii wallahi ko maako moɗon ustaz. Kono, jooni ndaaren tan no feƴƴira ɗo. Kono, yimɓe men ɓen anndaa ɗum. Kono, ɗum adday haala. Kono, min mi wowtino goɗɗum ngo naa ɗum. Kono, menen men tawra ɗum mawɓe am ɓen. Kono, hii, kono non. Qirrito ko goonga. Kono adda ɗon argument fiita gollitir goonga kan. Kanko ko ɗon e ɗon o inni awa ɗum ɗo mi ƴetti. Ko ɗum julɗo ko ɗum ɗaɓɓata. Majjam ma ko haa nda Nelaaɗo ko ni rewirno Allah. Ko ɗum ɗaɓɓata hannde kadi tonin ɗo. Jooni fii hari ya woni e faljere, an e mawɓe ma, ma an e karamoko ma, ma an e jamaa ɓe wuurduɗaa ɓen. Hiɗon rewirde Allah noone, on noone ɗon Nelaaɗo kañum naa non gerduno. Allah walliima e nder ngurdam ma ɗam, ɓay no waawno ma ya hewre ɗum ɗon. Allah walliima e nder ngurdam ma ɗam, a heɓoyi annduɗo wonde naa non, o holliima wonde naa non, awa ko ni Nelaaɗo gerduno. Inna hii kono non. Haray heɓal tawfiq. O jaɓi ɗon, o waɗi fatwa bistihbabi takhlili asabi'i al-yadayn. Rabi'atu sunna, farilla nayaɓo on, mashu jami'i ra'si, ko maskugol hoore nden fop, denndanangal hoore nden, nde fof mayre. Wa awwaluhu, ko adii kon ka hoore, ka fuɗɗori hoore nden, min mabda'il wajhi, ko ka fuɗɗoode yeeso, maana ka yeeso ngon hattiri dow ga, ko ɗon woni fuɗɗoode hoore nden. Wa akhiruhu, ka hoore nden lanniroy ɗon, muntahal jumjumati, ko ka kunnawal hoore ngal lanniroy ga, nokku ɓe inna alqafa, ka hoƴƴudu, ani ɓorde ɗo, haa hewti ka kunnawal hoore ngal lanniroy ga, o wi ko ɗum ɗo woni hoore nden. Ɗum ɗo non o wi ko ya masku hoore nden fuu. Ko ngol konngol ɗo ɓuri sellude. Ɗum ɗo Imam Ahmad e Imam Malik, kamɓe ko ni ɓe yaari wonde hoore nden nde foppu mayre no waɗɗi maskugol nde. Sera e sera. Imamu Shafi'i e Abu Hanifa e yoga e Malikiyankooɓe, kamɓe ɓe yi'i wonde si a maski yoga e hoore nden, sengo goo no yona. Maskirgo sengo wo tun waɗa ni. Ma waɗa ɗo ni tun. Ma maskira ɗo ni. Ma waɗa ni. Kamɓe wi no yona. Hala kan no ɗuuɗi ɗon. Kono ko raɓɓiɗi kon, ko ɓuri sellude kon, ko hoore nden fop maskata, nde fop mayre. Ka fuɗɗi ɗo, ka sukunu no fuɗɗi fuɗude ɗo, haa ka hoƴƴudu. O wi, "Wa man tawadda'a", mo salligike, "thumma qallama adfarahu", refti o penniti peɗaali makko ɗi, "aw halaqa ra'sahu", ma o fembi hoore makko nden, "fa innahu", no kanko, "la yu'idu", o fillitataako, "ghasla mawdi'i at-taqlimi", lootugol nokku ka peɗaali ɗin pennitaa ɗon, Wala masha ra'si, wona kadi masgol hoore nden, ɓay o fembike ɓaawo o gaynugol salligagol. O salligike haa gayni, fes. O ƴetta pennitorkun, o herƴa peɗaali ɗin. Jooni anndi hoore feɗaango jooni ko yaltiri ɗon kon, ɗum ɗon kañum lootanooka. Est-ce que o lootay ɗum? O'o. O salligo, o maska hoore makko nden, o loota koyɗe ɗen, o gayna tun, o inna, "Fembee lan ɗo." Ɓe femba mo. Jooni, ko e hoore sukundu ndu masku noon, ndun ɗon iwi. Jooni, guri hoore ngin ɗon maskaaka e mun. Bey o maska, ɓaawo ɗum o waye. No yona. O wi, "Wakhtulifa", luutondiraama noon, "iza halaqa lihyatahu ba'da al-wudu'i", si o fembi waare makko nden ɓaawo gaynugol salligagol. Ɗon kadi, haray o fillitoto maskugol ka guri wokkude. Allah taw hara ko o fembiri kon wona hara na faale makko. Hara ko o doolaaɗo fembina waare nden. Ɓay no waawi wonde. E lamɓe dundarankooɓe goo, ɓe lettiray kasalamokoojo on fembugol waare makko nden. Bon, fembugol waare wonaa ko dagi, no harmi fes. Kono si tawii ɓurɗo ma dooliima, alaa ko wawɗa, a nanngitirtaake ɗum. Kono tewagol pas, ƴetta lansey tun femba waare mum nden, ɗum ɗon wonaa ko dagi de. Yo on non kono, no waɗa, no wayi wo woni ko on tigi suɓani hoore mum, o fembi, woni o doola o fembi, si ko ɓaawo hari o gayni salligaade. Est-ce que jooni o lootay wokkude nden jooni? Ɓay hari ko ka hoore sukundu, ko sukundu ndun o lootuno, ma o jartuno. E hewtaano guri ngin tigi tigi. O wi ɗo no yeddondira, woɓɓe nini o lootay wokkude nden. O wi, "Fa qila yu'idu ghasla mawdi'iha", wi'aama o fillitoto lootugol nokku ka waare nden wonnoo ɗon. Wa qila la yu'idu, wi'aama kadi o fillataako. Ani anngal fillitagol ngol ko ɗum ɗon ɓuri sellude, ɗum ɗon woni mu'tamad on ka madhab, wonde on tigi wi'aaka yo o lootataa hannde kadi e guri ngin. Ko waɗi, o waɗi huunde nden ko o waawno waɗde kon fewndo ɗon. Lanni. No wayi wa mo heɓaali ndiyan, o taamike, o juuli, o gayni juulugol tun, o heɓi ndiyan. Waɗɗaaki mo fillitagol hannde kadi. Parce que o waɗi ko o waawi kon fewndo ɗon, ɓeru ko newi kon. O wi, "Alkhamisatu", farilla jowaɓo on, "ghaslu rijlayni", ko lootugol koyɗe ɗen ɗiɗi, ma alka'abayni, wondude e korɓulle ɗen. Honno woni korɓulle? O wi, "Wa huma", korɓulle ɗen ɗiɗi woni, "al azmani", ƴi'e ɗiɗi, "annati'ani", toowtuɗe ɗiɗi, funtuɗe ɗiɗi, "fi tarafay saqayni", ka sera belenji ɗiɗi, sera belenji ɗin ɗiɗi, ƴi'e funtuɗe ɗen ka seraaji majje, ko ɗen wiyetee ka'ab. Andi aslan ka'abu koko towti. Ko ɗo Ka'aba on, suudu Ka'aba wi'a Ka'aba, sabu on hayndi toowi. Jooni non woɓɓe ƴetti wonde Ka'ab, ko wiyetee Ka'abu ka teppere, wona ko ɗuma, ka doɓɓo ngo wonta ɗo, ɗum ɗo, hollane en ɓe ɗo moƴƴi. Ɗum ɗo, ɗo, ɓeyni ko ɗo wiyetee Ka'ab. Kono ko selli kon ko ɗee ƴi'e ɗo ɗiɗi. Han? Ka haala Arabu non Ka'ab koko towti, woɓɓe inni ɓay ko ɗon ɓuri towtude e teppere nden. Ɓeyni ko ɗum woni Ka'ab on, kono na ɗum ko ɗee ɗa, ko ɗum wasi, o précise ɗo wi ko ƴi'e ɗiɗi wonɗe ka sera belerru. Ɗee ɗo o lootay ɗee ɗo kadi, o ƴaway dow haa ka teppere nden siŋi ɗon. Ɗum articulation ɗon, ɗum woni Ka'ab, o ƴaway dow makko, feƴƴa ɗum ɗon ko e ko lootte kon jeya. Wa nudiba, yiɗaama, takhlilu asabi'ihima, jartugol kolli majje kanji ɗiɗi. Ndaare ɗo ɓe seniri hakkunde kolli juuɗe ɗin e kolli koyɗe ɗin. Ɓe wi ka kolli juuɗe no waɗɗi jartugol, ka kolli koyɗe no yiɗaa. Sen waylitii ɗum, haray ko ɗum ɓuri foddude. Si tawi ko wiira jartugol hakkunde kolli ɗin ko fii yo, si tawi hara ndiyan ɗan no diwnoo, hara ɗan naataano, ɗan ɓuɓɓinaano hakkunde kolli ɗin, ko fii yo ɗum yo ɓuuɓu, haray ka kolli koyɗe ɓuri handude e ɗum. Sabu na kolli koyɗe ɗin no hiɓɓondiri ɓuri kolli juuɗe ɗin. Ete kadi juuɗe ɗen ko ɗen woni e ƴettude ndiyan ɗan. Ɗen woni e lootude. Ko ɗon ɓurata, yani, ɓuuɓugol ngol ka hakkunde kolli, ko ɗon ɓuri edi ka koyɗe ka. Ɓe ɗon shak. Aha. Kamɓe ɓe ƴettir ɗo o hadis, gono ari, "Wa khallil bayna asabi yadayka." E jarto hakkunde kolli juuɗe maɗen, ɗum précise. To hadis goɗɗo go ari, "Wa khallil bayna al asabi." Hadis Miqdad. Jarto hakkunde kolli ɗi. Kono hadis goɗɗo go ari no gasa on ɗon ɓe yiyano. Hadis o wi, "Wa khallil bayna asabi'i yadayka wa rijlayka." Donc o précise jarto hakkunde kolli juuɗe ma e koyɗe ma. Donc ko kolli koyɗe ɗen ɓuri handude e jartede e ɗi kolli juuɗe ɗi. Si tawi kolli no hiɓɓodiri, woɓɓe kolli no hiɓɓodiri ha feƴƴiti. Tawi si on tigi waɗa, pottinirali kolli ɗin waɗi hondu mum ndun toon yiggi, ndiyan ɗan hewtata, ɓuuɓata, ɗon waɗɗike waɗugol ɗum, weeñugol kolli ɗin yigga hakkunde majji. Li anna ma la yatimul wajibu illa bi fa huwa wajibu. Sabu na ko tawata kon, si ɗum ɗon waɗaka, haray ko waɗɗi ko wata ko waɗade, haray ɗum ɗon kadi waɗɗike waɗugol. Sadisatu, farilla jeegabo on, addalku yiggugol, wa huwa ko wiyete yiggugol, imrarul yadi ko rewnugol jungo ngon alal udwi e hoore teral wonangal e lootede ngal, ma al ma'i wondude e ndiyan ɗan. Nde on tino hibba ndiyan ɗan e teral ngal, o rewna jungo ngon ɗon kadi o yigga, o ñoƴƴa. Kono wala yushtaratu muqaranatahu li sabbi. Kono shartinaka yiggugol ngol hiɓɓodira e hibbugol ndiyan ɗan, tawa ndi hibba ndiyan ɗan tun yigga ɗon e ɗon. No sella hibba ndiyan ɗan taw ha gayna, on tuma tun non jokkintina yiggugol ngol. Na be yaada. Ko woni ko be on tigi yigga. Ɗo yiggugol ngol, kala sili wona farilla. Kono ko si tawi hibbugol ndiyan ɗan ka teral tun ɓuɓɓiningal fo. Si tawi ɗum ɗon ɓuɓɓinta, hara yiggugol ngol no waɗɗi. Joni woɓɓe, si on tigi nawyi, haray guri ngin tamodiri. Wonde ndiyan ɗan yawata nangude heña. Ma woɓɓe leeɓi ɗin no ɗuuɗi. Haray leeɓi ɗin, leeɓol be leeɓol, kangol fuɗɗon buddun no woodi. Fayde sa hibbi ndiyan ɗan tun, ɗan reway dow, ɗan yaada e leeɓi ɗin, ɗan feƴƴa hara ɗan hewta, nangaali guri ngi. Ma woɓɓe hara no waɗi wa nebban, no wuji nebban, so on tigi hibbi ndiyan ɗan ka teral, talloto tun. Ma woɓɓe hara peƴƴino e tere mum ɗe wona ka koyɗe, hara ndiyan ɗan yawata nangude guri ngi. Si ɗiɗo fof, si tawi ko ɗum ɗo, tawi ko be si a yiggi, a fofi, si ndiyan ɗan nanga guri ngi, waɗɗike. Puisque ko ɗaɓɓa ko yo ndiyan ɗan, yo nangu guri ngin, guri ngin loppo, ɓuuɓa, siiɓo ndiyan ɗan ha heɓa ndiyan ɗan, heɓa ɓuuɓeni ndin. Si tawi tun kala parti e nder tere on tigi ɗen, si tawi on tigi yiggaani, tawi ɗon ɓuuɓata, haray waɗɗike yiggugol ngol. Si ɓuuɓi, hara yiggaaka, haray no yona. Sabi'atu farilla jeɗɗaɓo on, almuwalatu ko jokkindirgol ngol. Wa huwa ko wiyete jokkindirgol, an yaf'ala alwudu'a, ko nde o watta salligi on, kullahu, salligi on fuu, fi fawrin wahidin, e heña gooto, ani vitesse gooto. Fawrin wahidin ko ka fuɗɗi hara no jokkindiri ɗon ha gayna. Hara taƴindirani, min gayri tafriqin, ko alda e taƴindirgol, sendindirgol mutafahishin fantuɗo. Sendindirgol hakkunde ngal teral ɗo e ngal teral ɗo. Taƴindirgol loota ngal teral ɗo, ɗo e lootugol ngala heedungal ɗon tawa neeɓiti. Ɗon si ko neeɓiti ɗon kon ko buyi, on intervalle ɗon si ɗuuɗi, ma zikri wondude e anndutugol koye salligi woni, wal qudrati e waawugol jokkindirgol ngol, ara on tigi acci farilla, hara o bonni salligi makko on. Maanamu, no taƴindira, taƴindirgol ngol juuta, kono hara bonnaali salligi makko on. Tawa o mara feere. Honno waɗi o salligi haa nokku go o looti yeeso ngon tun, ndiyan ɗan hibbi. Maa ko e robine o wonno e salligaade, ndiyan ɗan kupi ka robine. E, ndiyan ɗan lanni, la ilaha illallah. Honno mi watta? Tawa ko wimo ɗo yaha haa to o ɗaɓɓoya ndiyan. Ɗo intervalle waɗi, kono na e faale makko. Si ko ɗum ɗo, aray, Yani, ka o heɓoy ndiyam o, yo tokko ɗon, o timmina. Ma o salli go, ara haa ka yeeso tun, mboddi sortoyo. O acca ɗon ndiyam pafet, doga, ndi jokka mo. Doga ɗo, haa yaata yaato. O yeƴƴito, o tawa ndi yiltinoke. O, walla mi heɓa ɗon ndiyam, har na fuɗɗi salligagol, kono mboddi raɗike lam. Ɗon, yo gaynutu. Taƴondiri, kono na e faale makko. Kono si ko, ani, o salligike ay hakkunde, o yi polisi ɓe tooñooɓe faalaaɓe nanngugol mo e hoore tooñe. O dogi, ɓe raɗike mo ɗon haa ka o daroyi o, almi o heɓi ndiyan yo timmintinno. Yo taw tun hara na kanko tewani hoore makko, taƴi. Amma non jooni ko téléphone soni kirr, o accita salligi on. Allo? Joɗɗon e wongol tinde taali. Nala ton, awa nayi ɗin kono alaa e leefude. Oyi. Ola ɗon haala wi, "Ah." Kupoya téléphone on, ene, ko on to de mi wonno ka salligi. Jibo hay ko teral hongal sakkiti lootude. Ɗum ɗon bonna e salligi si tawi neeɓi. Tawi noon neeɓaali, hay terɗen yooraali, ɗum haray en laala, himo waawi haray e kontinde ɗon. Bi maana, salligori no Nelaaɗo salligorno non. Si a woopitino Nelaaɗo salligorno non, si ko e tembete ma pas hiɗa anndi. A tawi ke pas a lundike, ara e bonni salligi ma. Si tawi ko feere ala, ɗum ɗon ko feere ala ko on tigi no yaafa. Si juutaali, ko seeɗa, ɗum ɗon kadi haray ko juutaali ko fof haray no yaafe muɗum. En torki Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah faamin en diina kan faamu selluɗo. O arsika en kadi gollitirgol ko faamuɗen, ko mo jaɓanen ko wonno en gollude kon. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyihil amin.